en garti e inde geno goto joom yurmede bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewindiɓe haalirde Ngatamaare joni titinti noon kabaruji meɗen jaaji e nder ɗemgal Pulaar ko mantini hande tawɓe men ene jaa hen kawgel baccalauréat hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati yuɓɓinama e nder taridi leydi Sénégal ɗo e Ndioum ko nokkuji ɗiɗi toɗɗono men gartu hen so gueno ñaawi kawgel BFM e hoore muɗum yuɓɓinama e yontere nde e dendagal taridi leydi Sénégal ɗo e Ndioum ko nokkuji ɗiɗi gonno ko toɗɗono beele kay yuɓɓinde kawgel BFM e nder Ndioum no hannirta ni en fedde yimɓe Ngatamaare gardugol Abdoulaye Fall ɓurɗo lollude Mamma Thillo Fall juɓɓini batu kufɗudinde toon to galle hoorejo mujiba ngun batu noon ko heɓanade kala ko fate kay ñalawma mo ganduɗa inira ko ndewnol men en jaadu hen kawgel fuɗkoyngel inirangel Yarhamu Mouhamed Sarr fuɗɗama e nder yontere nde gardugol Neymar Dia yiɗɓe e yaadiɓe e makko to men ketto hen cimtol bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni gardidi kabaruji meɗen son goɗɗani fattude ngo leelay jam ñelle mon jam hiire mon jam waale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko noon aduna sifori no mbawɗon wonde e nder johle windere nde kala on bismama e kabaruji men jaññade e nder ɗemgal Pulaar no mbirnomi on kawgel baccalauréat hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati yuɓɓinama ɗo e nder taridi leydi Sénégal kala ha ɗo e Ndioum kawgel ngel yuɓɓinama ko nokkuji ɗiɗi toɗɗono e ɗin nokkuji noon nokku gadano ko tonggode 1,5 e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi tonggode heddine nde ko 1,5 e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ɗin nokkuji ɗiɗi noon kawgel ngel yuɓɓinama hen no hannirta ni en o mo ganduɗa woni Margaret Badjiel Badji ko goto kay e ardiɓe ɗiɗon nokkuji caggal kay o heeɓi kay aktude e ngel ɗon kawgel no hannirta ni en men gartu hen e kabaruji men paaɗi so gueno o ñaawi caggal dawal gaɗanal ɗo e Ndioum toon to sem Ndioum on kañumne kay kawgel BFM yuɓɓinama no hannirta ni en dendagal kurkaji ɗi en kay ɗaɓɓoɓe ngel ɗon kawgel ngari ƴewde kawgel ngel e mbadi kuftidinde o mo ganduɗa woni monsieur Dieng ko kanko tigui ardina ngel ɗon oɗon nokku caggal no suuti hen konki ƴetti ɗum ko Abdoulaye Diop caggal yettude Allah e julde ne lawɗo men Mouhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hay caɗele goto min ngala candidat ji ngari monsieur ji ɗi ngari minen fof min ngari matériel fof en woni sur place kala suuya dara mankani windino noon e centre o ko haqqe e 213 élèves hen 50 e jeenayi ko worɓe 154 ɗe ko worɓe kono noon so wona tan woni hen tato ɓe garani ɗiɗo ɓe ko worɓe goto ko debbo wadde semo wona Ndioum on tan waɗi semoji ala centre o mboɗi polarisé collège 1 mo Ndioum woni CM 1 mo Ndioum collège mo Namarel e des candidats individuels ko mbiyata ko candidat libre juɓɓudi golle alhamdulillah min keɓani min ngala hen caɗele fof min ngari amin ndewi minen fof min garde haydara ko mawɗum yettere Allah alhamdulillah rabbil alamin bon correcteur uji ɓe ngari aɓen ngara ko ɓuuri ko hewde ari won hen ɓe jettaki kono noon pour ko gollude soyata taw kono kam correcteur uji journée hannde kam fof ɓe ngari eɗen jokka joni e kabaruji meɗen jaaji e nder ɗemgal Pulaar catal kurkaji jeeyaɓe e dental landaji benn bokko yakar wonɓe nder falde Podor keeɓi kay e jarnade e ruttude jettoro mo ganduɗa woni hoorje leydi Sénégal Macky Sall caggal kay no wi wonta laweke beele kay ƴamde lefol lawmu hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi kono noon ɓe erima dendagal dawriyankoɓe no mbaɗata jungo e fandu kala ko ganduɗa kay oɗo saaha kamɓe dawriyankoɓe jeeyaɓe e dental landaji beele kay ɓe mbawa jokkodirde no hannirta ni en oɗo saaha woni mujiɓe mabɓe kay ko ƴamgol lefol lawmu beele kay jottade e jappeje no hannirta ni en ɓe kolliti noon omo ganduɗa woni hoorje leydi Sénégal kala mo toɗɗimaɓe ndew caggal muɗum ɓe mbaɗat ɗum campagne no hannirta ni en saabu kay ɓe ngala yidde wonde sowona mo ganduɗa woni hoorje leydi Sénégal Macky Sall kala kay mo joofi ko on tigui ɓe ndewata caggal mum no hannirta ni en eɗen jokka joni e kabaruji meɗen jaaji e nder ɗemgal Pulaar fedde yiɗɓe Ngatamaare gardugol Abdoulaye Fall ɓuuro lowdide Mamma Thillo Fall kañum e koye mumen mbaɗi batu taw ko batu kuftidindu mujiboɗon batu noon ko heɓanade ñalawma mo ganduɗa ɓe guinniri ɗum ko ndewnel jafɗon ndewnel noon ko daranade kala mo ganduɗa kay ko baɗowo jewte e nder haalirde e Ngatamaare beele kay wawa darnade ɗumen no hannirta noon ɗum noon mi erima kala mo ganduɗa oɗo saaha kay ko noddiyanke walla ni ko hettiyanke haalirde ndene beele kay wawa tawtorede oɗon ñalawma jogor waddede 17 lewru ndu gonnen e gardugol mo ganduɗa woni Abdoulaye Fall Mamma Thillo Fall caggal kay no jaɗen e on batu o mo ganduɗa tigui woni Abdoulaye Amadou Mbaye heeɓi sudden kongi kettoɗen caggal calminale jettoru ko boto amen hande ko boto mo ganduɗa fedde yiɗɓe Ngatamaare gardugol Abdoulaye Dembo Jinde Fall
ko aɓe joguinoɗo boto onon ko ndewnel kadi ko moɓe kewno wadde kala hitande ɗiɗo duuɓi noon ɓe dañino tan kono tardintinoɓe kadi ganduɗa ko hannoɓe wadde ndewnel kadi koko fotiɓe hadde wadde ndewnel hikka noon kam aɓe jaggui wadde ndewnel o kadi ko waɗande animateur uji 102.4 ndewnel e kala hitande no ɓe mbaɗi ɗum ko ɗum woni sababu boto mabɓe hen ndewnel o jagga ko altine oɗo garolo 17 inchallah wala erango mo battone dendagal renndo ngo hen erango ko min mbaɗata e renndo ngo sa wiyama ndewnel ko dendagal hettotoɓe Ngatamaare e maniɓe ketta e Ngatamaare kala ɗo ɓolel dande radio ngo ene yetto ko ɗum tan woni ko ɓen nodda gam waɗande animateur uji 102.4 ndewnel nde wonno fedde yimɓe Ngatamaare junjat tan kono noon ko addude miije tan kono ndewnel o ko dendagal hettotoɓe radio ɓe ko kamɓe ndendi ndewnel o eɗen jokka ha joni e ngun batu mo ganduɗa woni hawoyoɓ goto kay e terɗo yiɗɓe fedde Ngatamaare kañum e hoore muɗum heeɓi suuden konki omo ero noon dendagal rendo ngo jen keɗoɗen hawoyoɓ mi weltanima moon on mbiyama kadi bisimilla moon e ɗo jeeɗon minen komin fedde yiɗɓe Ngatamaare amin mbaɗa ndewnel kala hitande amin mbaɗan ɗum liggotoɓe e radio tampere mabɓe e yarlitadeɓe e woppude haajuji mabɓe ɓe ngara joni noon minen amin mbaɗana ɓe ndewnel kala hitande amin eri bandiraɓe foof e sehilaɓe yiɗɓe kalɗo radio yettoto amin eriɓe ɓe ngara e ñalawma ko ñalawma mabɓe radio ko radio salminima juurima ha joni en gartat ɗo e Ndioum walla ni garten ɗo e nder taaride ndiyen kalen kadi e kawguel BFM caggal kay no sem Ndioum no to sem Ndioum 2 kañum men kay juɓɓini kawguel ngel no hannirta nen e gardugol o mo ganduɗa woni monsieur Djigo kam woni oɗo saaha gardiɗo nokku en caggal kankone hoore makko heeɓi sudde konngol mo arta kay e mujiba kawguel ngel no hannirta nen o heeɓi kay huccudede o mo ganduɗa woni Abdoulaye Diop jen kettoɗen monsieur Djigo bon jetti Allah kokkude men sembe e cellal wawde arde ɗo wadde organisé oɗo examen bon men gari ɗo gila alti examen o fuɗɗima gila altine alhamdulillah kam ala probléme kam jiyaɗo gandanɗa hoorema bawɗo ŋakkinde golle ɗe bon eɗen gandi oɗo centre ko centre principal eɗen jogui centre goɗɗo nana Thielaw ɓen ko toon élevage Thielaw ɗi toon goni kono ko ɗo ɓe coppiji mabɓe corrigete bon centre ɗo noon woni ɗo ko 168 élève goni ɗo ne wayno kamɓe foof ɓe gari ha heddi goto debbo goto woni mo arani mo waɗani composé centre o kadi waɗi ko 160 debbo e 90 gorko worɓe foof kam gari rewɓe noon goto woni mo arani bon kadi en jetti kadi bureau parents d'élèves ɓe kamɓene e mbaɗi fodde mabɓe bon mankata kam woda ko manki seeɗa kono kam vraiment ɓe mbaɗi koɓe ponno wadde ala hay probléme goto ɓe ƴetti galle goto jippinde ɗon hoɓɓe ɓe eyyi pour mbawa toppitede kam enen kam ken Fuutankoɓe eɗen gandi koɗo teddinta tan ɓe mbaɗi fodde mabɓe vraiment hay probléme goto ala eɗen jettaɓe hen kadi bon ko ɓuuri sirde ko windete ko janggo gasata hedde 1 heure mais ne waɗi haala oral ne waɗi oral anglais on kadi ne wawi min fuɗɗo ɗum janggo kikiɗe ne wawi gasa janggo kikiɗe donc jaltingol résultat kam fawi koye nde min keeɓi notuji ɗi foof eyyi ne wawi wonde samedi ne wawi wonde dimanche ne wawi wonde altine donc ɗum kam min mbawa hokkude ñalawma tawde min kaljirani golle ɗe min mbawa hokkude ñalawma nde yaltata walla nde yewtata kono amin ɗamini kam ne wawi wona samedi walla dimanche walla altine ɗiɗo balɗe tati kam e nder hen ma yaltu so Allah jaaɓi kamɓe kurkaji ɗi ɓe keeɓi kamɓe koye mabɓe kay suudde hen kongi e artude e ngel ɗon kawgel e wideɓe kay oɗo saaha eɗen mbawi wiide ene saɓori wonde kamɓe kay kurkaji ɗi enne hayso tawi noon ko wiite mathématique ko ene muusi seeɗa o mo ganduɗa woni Alassane Dia heeɓi suudde hen kongi ƴetta ɗum ko Abdoulaye Diop mbiyetemi ko Assane Ndiaye komi candidat e examen section 2023-2022 bon épreuve aji hanki ɗi
woni hen épreuve aji kam min mbiyatno baɗen épreuve français o min mbaɗi hen kamin mbawno machallah kadi épreuve aji hannde ɗi moto o am desno musa seeɗa pour élève aji en histoire géo alhamdulillah min jalti hen eyyi amin jogui espoir d'après kamin mbaɗe copie ji amen ɗi bon min cikka Allah yanti hen tan inchallah minen foof ma wonno wayi Hawa Dia kañumne ko kurka taw kay ko ɗaɓɓowo gelɗen kawgol kañumne hoore muɗum en artani en e gelɗon kawgol e widema kay ene seɓori hay so tawi noon ɓe jii hen caɗele seeɗa kono heewani Hawa Dia heeɓi sudde kongi kettoɗenmo kankone. Assalamu alaikum bandira min mbiyetemi ko Hawa Dia comme candidat examen BFM section 2023 après épreuve aji men momin mbaɗi ɗi surtout français pour français machallah et les autres épreuves c'était abordable machallah weli e hande épreuve aji hande ɗi ça va ne seɓori tan mais mbeɗa waɗi souhaité caméra jam ɗi yoɓe continue e maximum de concentration yoɓe continue sa ira inchallah te mbeɗa waɗi espoir mbeɗa waɗi espérer ko tout va bien inchallah tout le monde aura la BFM inchallah merci beaucoup garen e fannu coftal balli kawgel yarhamu Mohamed Sarr yubinama e yontere nde taw kayke ballal yidɓe e yaadiɓe Neymar Dia gelɗon kawgel gon ko rutude teddungal o mo ganduɗa kay ko goto jeynoɓe e mabɓe woni Mohamed Sarr taw kay ko darinoɗo ɓamtare hay ko fate kay coftal ɓalliɗo e Ndioum ha e taridi Ndioum kala kanko noon Mohamed Sarr ko goto teskonoɗo ha fannu dawrugol ha famdu ɓamtare ko ɗum saabi noon yidɓe e yaadiɓe Neymar Dia ƴetti kay pellital ruttudemo teddungal ha juɓɓini kay kawgal nde ganduɗa kay taw ko kippuji jeetati woni kay hawruɓe hen kanko noon Neymar Dia e nder ñalawma gadano heeɓi kay artude oɗon ñalawma e muujiɓe muɗum jeen kettoɗen Neymar Dia e ballal Seydou Ba ko weltare tan kadi ko weltare ɓoyde weltade nde wonno so tawi a noddi bandiraɓe ma e sehilaɓe ma so tawi ɓe nodimama weltare ko ɗon foti haɗande neɗɗo ɗum noon ñalawma hande o min eko takke yam eko taari kam e ɓiɓɓe jumunaɓe foof hande amin jogui weltare mawde weltare nde noon foof amin pawi ɗum e junggo ceerno an saabu neɗɗo so tawi waɗinimama moƴƴere ene hani duttamo teddungal amin jettamo ha no feewi aussi amin duwanomo aussi ko woni fandare makko go yo Allah hokkumo wawde ɗum wadde vraiment minen wawi fans club Neymar Dia amin jetta ceerno an no feewi saabu kala ko jiiɗon ɗo e ouverture o ko kanko waɗi o darima hen darde makko ha ganduɗa hoorema ha kala garɗo ɗo ene jogui hen weltare ko wona ɗum ko tournoi Mouhamadou Sarr organise fans club Neymar Dia eɗen woni e 7e édition ko hunde nde ganduɗa hoorema ko ɓoyde waɗede ene wonde yidde kadi hommage Mouhamadou Sarr so tawi yimɓe jii fans club Neymar Dia kala hitande ene waɗa ɗum mbeɗa yiiɗi yimɓe ganda Mouhamadou Sarr ko kanko fuɗɗi mawninde oɗo tournoi saabu hitande nde min mbattamo de parrain nde ɗon hitande ko kanko fuɗɗi wadde tournoi o moyen ngaji ɗi ganduɗa hoorema hay goto meeɗa amen ɗum waɗandi o jooɗi o wi amen kala hitande so tawi jamde waɗi kala hitande ko kanko wonata parrain tournoi o fowni amen hen o wi Allah no wawi Allah hokkamo wawde jouoyde tournoi o stade wadde nde ɗon yidde abbiti amen minenne nde o yeehi nde min mbi min mbawa wasde jokkidde tournoi o e inde makko ko ɗum saabi min ƴetti tournoi o min mbaɗi ɗum hommage Mouhamadou Sarr noon goto men foof ene andi holko wonno yidde makko e holko wonno fandare makko e wuuro ngo ɗum noon hande so fans club Neymar dardima e ceerno an e nder ouverture oɗo hande ko welama mawɗo min jogui hen
ha joni ke on ñalawma tigi kettotoɗen omo ganduɗa woni ceerno Demba An kañum rokkono teddungal e oɗon ñalawma o ari noon o ardi e bandiraɓe e sehilaɓe makko o holi toon weltare makko ha yalti dudol ko goto e yaadiɓe makko noon heeɓi sudde hen kongi jen kettoɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Donc minen gari hande tawtorede e inauguration tournoi Neymar Dia hande ne hawre lendi 10 juillet. Donc minen gam garde délégation paré on woni ceerno Seydou Nourou An kandiraɗo e ceerno An minen ɗon garde makko hande. Donc arde teddindemo e notade aussi invitation Neymar. Donc addi fof mi mbima Neymar merci beaucoup e dindamen ko oɗo journée mi wiya mbi oɗo tournoi bom à la limite. Donc ko tournoi mo ganduɗa hoorema o woni 7e édition. Donc ma won hande duuɓi jeeɗiɗi hande omo waɗa joni ko hikka noon vraiment ɗumi jirni match ouverture ɗo mais ça promet ça morme firti oɗo tournoi ko vraiment no fuɗɗiri ni meeɗa fuɗɗiri andani. Donc haalam juutta hen ko duunade joom tournoi tan mbi yo Allah en puɗɗima bismillahir rahmanir rahim yo Allah rokku men taw jofni ɗum alhamdulillah rabbil alamin taw hay incident goto wonani hen dañen hen jaam e weltare par ce que objectif o ko suuhaɓe jumnaɓe yo belto ɗum taw woni objectif o. Heddiɓe ɓenne kañum men jarani en caggal guila noon fettannoɓe mawɓeɓe hay kurkaji ɗi goto foof addi ballal mum e kawguel men ganduɗa kay ko Yarhamu Mouhamed Sarr woni guinniraɗo ɗum omo ganduɗa woni Mamma Thillo Fall taw ko goto kay fettannoɓe taskaɓe ɗo e Ndioum ha e tadinde Ndioum kala kañum e hoore e muɗum kay heeɓi sudden kongen hollita noon ko weltare kay wonanimo caggal kay so yi ɗiɗo kurkaji en ƴetti ko wayi hono dani woni darde makko tan kay ko dusdeɓe haaɓe mbawi hebde kay o yoga e nokku kanko noon Mamma Thillo Fall o heeɓi sudde ko jehen kettoɗen de sukaɓe ɓe so tawi oɗo football aɓe jokki wadde ɗum hay ko ɓuuri minen ma mbattuɗo arde saabu ko woni sababu football ko addi sport ko aɓen kolliri ɗum tigui rigui saabu sport ko cehilagal e ɓamtare e développement ko ɗum woni hen kono so wonti haare e dugoji e ko yoɗani ɗum noon eten ganti natti wonde sport sa yi baɗo no yamni hande jooɗoɗo ene jokkodire ɗo Nouadhibou France e ko nandi hen ko fuɗɗodirnode sport moƴƴo baɗɗo fayida taw ganduɗa hoorema ko yooɗi wonno hakkude amen sen duttima caggal seeɗa sen kaali haala ganduɗa hoorema jolfeñi en e ko nandi hen wona ɗum tan miijotomi hen saabu idi ko fof ɗo ɗo jooɗimi ɗo hande ko ɗo buwaji ɗi idino wonde terrain o wonno ko funnague e hirnague wonko change ɗum watti ɗum rewa e worgo ɗum ɗonete ko tarihi mawɗo bon rénovation ɓeydi développement sport Ndioum saabu nden wonno ko dugoje e haareji neɗɗo ummo maayo ɓaara awƴal mum wona juude so ɓooyi yaltina awƴal mum wona e heɓede neɗɗo ummo dow jeeri yetto joƴƴina caay mum fawa sawru mum labbo ummoto joƴƴe sere mum so markama bi laawo ɗum nani foof rénovation ne haaɓe hen itti ɗum ha jibini ɗum ɗo hande so jii sukaɓe sport o guila men jooɗi ɓe jouata ko football ɓe kolliri tigui rigui ko sport ɓe mbaɗata ɓe kolliri tigui rigui kamɓe fof koɓe gotum saabu biit markaka ɗo ha neɗɗo décourage football o ene yaari no foti ni yarude ɗum noon ko ɗum waɗi minen min jogui coftal jooɗade yaadude mabɓe ha gasa te so Allah jaaɓi kadi so aɓe continuer ni mamen jaade mabɓe ɓe mbi ko ngol ɗo watti laabi jeeɗiɗi mamen jaade mabɓe ha ɗo guurdam mamen Allah haandi ɗum foof woɓɓe kadi jokka ko ɗum men ñaaguiniɓe Allah jokka ha joni e kabaruji meɗen jaaji e nder ɗemgal Pulaar eɗen mbawi wiide kawguel baccalauréat taw kay dawal ɗimmal kañum e hoore mum kay heɓama yaltinede taw ko ɗo e Ndioum ha e taari ndi Ndioum no mbirinomi nane e tonggode kay ujunere e temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi ha e tonggode ujunere e temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati toon noon to tulde gaale ko tonggode ujunere e temedde
5 Seydou Baron kam yahanno en ton tagal kay en jokkondirin e makko gayniren coftal bali no mbirno mon barode leydi Sénégal gandi kay mo jugori kay fottude taw kay koy dabbugol yawde yaade kay kawgel aduniyankeri taw ko bange coftal balli Fouta Koyngel tagal non leydi Sénégal yadata hen ko RD Congo Mauritanie Togo Soudan et Afrique du Sud wade non wondibe Sadio Mané be gandi kay mobe en jugori hawrude sabu kay ko kippuji deyi taw ko do e nder leydi Sénégal e do e nder leydi Afrique en jafodon kambe tigidi jogori kay huccindire barode leydi Sénégal wadde non odo saha eden bawidi kambe barode de be gandi kay holmo be jogori kay fottude e goomu o mudum eden nyaagonobe jam bandirabe musibe teddube ko dum tigi wonno kaburuji meden jagnade e nder demgal pular en jetti en jaari kalmo ganduda wadi hen jungu mum ha kaburuji mbawi latade no hanirta nen to karalagal mangal to wonno ton ko Sall Maki Bokar Sall karalagal kahindigal ko Ibrahima Ndaw to jubbudi golende wonno ton ko Abdoulaye Diop e Seydou Ba taw kay en huccindire mon gay Ousmane Gay bandirabe musibe nyaagima genno jom kuy fa yakun mo rokki jam dan jam rokan jam danca jam kanko jam non onon yibbe gonga sali finande sanjantobe gota go teddibe ma hondiral mamman kanji salante bani dubi sapo hala gota adi bidi adi salade adi budi firtude adi kala pirto adi nyama jibe adi meden ko saha par do enden Allah jarama on jarama